tawol he kankosodi gelori kankosodi gelori rokki annabi ngalawa purna yari madina fof dum pop allah wi allah wi sohlaani njuu sohlaani njuu sohlaani korta sohlaani askal sohlaani mojjer sohlaani nafge chagal annabi mun teddina teddinede annabi mudum pura dum denda ngal dewe allah fof mo jama mum tudde ha annabi o teddine o wi ndentode gile golle mon fof bonde taw ontinani hala kaari gubade be koti weti be ngari rasul annabi sayyidina abou juna sayyidina abou kene jogina haaju turi yaso annabi o wi rasul bodo jogina haaju telma etelma o nyumbiri ses wonde needi ha boy umarari jogino haaju ene jogino haaju nyumbi ses wonde needi dobe deji do tan jibril telli alla wi innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasul عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم أوي أي بهدو هند أربع هند تدلني صوت جمود يا رسول الله يا الله جربي berde de hankitan Allah du hema Allah laawi e ponno ko yaade pinna e bi minen ko min gollane Allah ko min badani Allah ko min badani nelaar hande subhanata min jettaaki nelaar min kudaani min gonno haadude ko yaame Allah wiina bonla golla amen ay belaawo e jiyen ko yaama ko na be badani non e tawi ko Allah woni gonga kambe poti reftude nelaado Allah woni gonga kambe poti reftude be ngari be be garti be newi Allah beedo Allah wi beedo jarribi ma berde de tawi berde de ne kuli Allah berde to be ngala muni kina be ngala bonne daga be ngala fiddede ko berde de de berde newi berde kulli Allah ceedo de no ceedo de no be mi rokki be baraji mawdi mawdi to ammin Allah hanki ko duko wonno hanki ko duko wonno hande ko baraji addata dum gondigal ko gondigal gonde annabi be gonde annabi fof koy gondigal arata enenne eden nyaago Allah sabu barkinulaado Allah yo Allah yarlo en yaafo en neddo timmani saka suka chukaago geda tati enen jiilo e mudum yiyam dogirtay mudum ni non dogirtay mum fittaanu ene doga yiyam yemirta tan ko feewaaji belaade neddo nan dogay makko yemir tan koko feewaaji sheydaani nan dogay makko yemir tan koko feewaaji kanko ko goto be ko tato ene jingamo dum wadi hisde ne tiidi dum wadi chukaagu ene fiddi ene fiddi kono Allah yaafoto Allah yaafoto en nyaagima Allah yo Allah yaafofo fofof yo Allah ya ko suudi e ko feeni golle ko ngudi kala ko nedo taati yo Allah ya kala ko mojjini yo Allah yobdum yo Allah sawandum yo Allah buumnu berne mum ko danya e gandal heewde famdudi yo Allah wadi hen barke so barkini yo Allah rokken naftoraade yo Allah rokken naftoraade yo Allah rokken naftoraade barke qur'aani al-azim yo Allah rokken tawede mo wuri e mo wuri e mo wuri e mo wuri ha juuta ha juuta walla amma wo mo yida tay mo wurdi walla mabbe bella yo Allah junu balle de mojjina battane de adda cellal adda afiya yo Allah teddin yo Allah yon yo Allah feewun Allah jaaram onen pop en jaaram assalamu alaikum wa rahmatullahi